jinnon ko yewtidde mon à propos de probléme takko janngo jinmi ko yaade Fuuta yewtide e bamma anani rugi sabu bammum takko dal no yiɗi waɗirde ni min fewnditaakimi sabu cukalel wona e yam gilane famde haa tolno ni pina subaka gooto tan mbiya yo artu ko desateeɗo ɗum ɗon ne feŋŋiɗi no feewi neɗɗo kam mataw wonata e duuɓi poddini e galle fino subaka tan wiyene namen ne resoye ɗum wawa wande te aɗa andi takko woni juuɗam woni koydam an a jooɗaki aɗane voyage uji ma hay ko mbadda ko hospitalisé fof ko kanko min komi jooɗiɗo tan te aɗa andi mi natti wawde mbeɗe yiɗi ni o rese sabu faaro debbo ko resede ni tan on gonirta ni tan ha bada alay sago mon woni cuuɗi mon kono ni kam mi yaha mi ñaagoyomo beele kam mo wallam woppuɗo oɗo takko ha ɓura ni oɗo saha ko ɗum nawatami ɗum kay mammi sa yehi feere fof no mbaɗɗa haalde bamma ko mbaɗamo convaincre o acca takko jooɗo ɗoyte par ce que min takko hanti mi wowi ɗum mi wawa sertude mum c'est vrai nak ko deseteɗo mais o accuma hawye suwa makko mbo yiɗi o rese taw elle est heureuse ɗum ko ɗum jinmi ayano ñamano yarani elle est triste omon fooƴi et tout ça min hooram ko mbaɗu triste par ce que mi firti hay appétit o mi horima ñamde tout le temps mbiɗen miijo problème o sinno ko giƴi ko ça c'est bon mais oɗo gorko mawɗo sinno mi selluno sa enen jaadata jarani woppu tan min mi yaha ma yahoy toon joni noon somi yehi mami wat feere fof mon no mbaɗmi ha bamma ko jabanami o wona ɗo ha ɓura oɗo saha min dal ɗum ɓurani min ko gueɗel gotel ñaguimami mami sa yehi kala mbawɗa ñaguirade mo kadi kala mbawɗa fortirde mo ni so jari pour o change décision makko par ce que min mi parani pour hurtade te mo yiɗi hokkude mo mom o mawɗo kay mom jarani te min continue liggeyam ɗo e galle he somi dañi duuɓi hurtoyade mami hurtoyo mais ɗo joni ko liggeyam je mi continue somi yehi force kam wonata hen mami funtodira makko kono noon konngol jinnaɗo yetta ko eede somi yehi so bamma jaɓani tinnoɗa mbaɗa ko bamma wi ko sabu haydara bonnantama ne wayni ɗum ko ɓuralɗo maɗo so salima somi arti jaha mbaɗa ko wi ko naata hen
Onyila. Komin Khadija rongonda toketuda. Rawo ka bangi. Damian. Tantan. Arami. Alsin. Welta he batte kuma da hanki. Nah, jinna ba mungummi da nyada welta hen har yesal. Da akhir sini ham turu te kal ko wawno wonde al wawno jodaade kona wadandi men kal kadi ko mbawno wiide mo gon away munji battimino kono mummi da tan jaada lawol ma So tawi ko gandiral ande ma tan yimo yimɓe anondirin ma e maɓɓe ko ɓeɗen ma tampere soɓe gandinima ɓeyduma joote gandiran jinɗa en gandiri woni ɗo Baba, an ko miijotoɗa? Ha baba? Ka mi haldata de. accu mawɗo no miijo ko weeli hatta a wi kam baba min notakima kay ndeƴƴa ko bonnanɗami ko anda no foti tawi min miijo ko weeli ko ganduɗa hoore ma non Joni an ko miijotoɗa ko weeli lallamɗo ma inne wona an. A hananta kon ko miijotoɗa ko woni miijo ma?
Sunda wana kotto bawɗo mbamɗu kay maalan ma kon an kala keɓɗa mbamƴa mi yahan ko ɗum kottanma aɗa haala ɗum baba haala labete an kadi ay oɗa affaire noon ko baɗɗum intéressé te ko gurdam fof woni hen ko weltinat fittanɗam woni hen haali tan de maayi haalu tan ona mbimami sa haali maayade mi haalta hay goto onon hakkude ma Allah hakkude ma Allah de hakkude min e ma komi goppuɗo yimɓe fof mbimi ko an o jogiima e ma hoolaare e confiance e yidde te jinnaɓam mi meeɗa wadde ɓe présenté gorko ɓe gandira hamde min hay sehel debbo mi ala ɓe jaɓatani mi yalta ndax ko jangde tan école mbiɗen galle kono an holto tolniɗa yam no jewtidmi e nenam oyi ko yam haalani babam motax ƴettumami mbimi ya ar gallamen jindira e mabɓe kono an hanki ko mbaɗɗa o hay batte hen yoɗani ndax a hersini ham e jinnabam mi sikkano sa ari woni mbatta ndax somi andino ko ni mbatta kadi mi addatanoma ko jinnabam daara calminaɓe ndax mbaɗɗa ko yoɗani fewani hande mi hersini huccide e babam haaldude makko par ce que wiyata komi addani ɗon neɗɗo dimo mi addani ɗon neɗɗo mo ganduɗa ko pinɗo te min ɗin qualité ji fof mi yino ɗum e ma pourquoi mbaɗɗa brusquement tan jaltuɗa koko mettuma toon mi yanoto ceerno goto eyi o ceerno wawi timmi ɗo weddi ceerno ɗeni o adi wi fof min mbiɗa waɗi telede te tawi mbiɗa waɗi laafte o meeɗa kam yiide min kam mi naje o ceerno o haaɗani ko rutti o wiimi o wi mbiɗa jogii debbo kewɗo haala te ñiiƴe makko no mbaɗi guittiɗe joni yayam falɗa haalde non o yii ɗum yayam mom ɗandimo joni noon ayi affaire o noon won debbo gooto mo tuutinomi ceede he ko an tan mi haalani de min kan tan mi jonninowo joni noon o wi on debbo no moƴƴi te min mbiɗa andi debbo ono moƴƴi par ce que wonko woni nder galle maɓɓe mi haalantama ɗum kono debbo ono yiɗimi no yiɗimi te ko occasion kadi ko occasion dañi occasion eyi hono wiyete occasion dañi eyi ba konti ko chance a faami oɗo kam so neɗɗo heeɓi ɗum aduna mum fof feewi an ko debbo on yiɗuma an kam yiɗimi kadi minne noon kala komi jaɓatano an saabi so jaɓmi kala komi waɗtano ko an waɗmin ɗum sababu ne cehilagal hakkunde men a yimɓe so wona ko ɓe gandanma ala ko peejontuma so wona ko ɓe tinanma ala ko ɓe ballittuma wondemi goto noon koko yonemi e hooram accidemo hooram noon ɗum adduni kam ko jiɗɗa ko mbaɗanmami noon jinɗa ko mi yeegi yimɓe galle mon mi wi yimɓe galle mon Alsey kala ko wawi wonde ƴeewa mi minon ndax mi ala fof ka jarananimi oɗo saaha ndax ko yidde woni hakkude meɗen te kadi ko ɗum tinnata ɗumen par ce que confiance ala hakkude meɗen hay batte yahata haal hakkude ma Allah tan nene ma wawa haydara koyngal muusi ga yitere ittima ga waɗi miyo ko yita haala tan duko tan ɓandu ndu no yoori so memim jamma bawa andu ko haala yayam de an omo haalta arani ida yenna nenam so ari kam hana nenam yalta galle de ayi o si ari ko sehil ma wonata temi andinma kadi gueɗel gonguel pour tan yidde ko welma pour kadi dokkami sutu ko ami teddinirata dewgal ngal ɗum no welide min hokkuɗa premier jeekewo baba billahi andu ko ki xewon ko xewon fawno e juuɗe am eyyi nango hen ha tiiɗa gila ley haale gila dow haales komi waɗata ɓe wernema ɓuuɓu ko ɗum tan waɗɗa
te on debbo a sayi ɗum ni bawa an sori adda giɗɗo nder galle ha galle o welat koye maayiɗo wallahi koye maayiɗo billahi bawa an accu ko watta ko Lalia wa moma hande mom ɓerdam no mum ande hande mi tawi da yewti tawi bem kala yani yesango hande mom no welti ha on no yewti don si o weltori ni da nattuji ma ɗin fof moɓidara wonna kam e pakitana kam anda ɓiɗɗo ma heɓi xew daga premier jekke mi hokka non ala probléme andi o hew men kam ka awro ɓernde am ɓuuɓi ɓamɗandu min ko antu goto mi mari mi mara goɗɗo min ke nan non si a heɓi hew kay ko hew meɗen heɓuɗen ka jondede kala ko falɗa ukka to gommona o jonde ma hew xewon dal yaay min dal waɗanan fof ɗon kay hay sa jiɓaki woni or mbuuɗi fof waɗanam innumi en letti hay sa jiɓaki pour mi jekkina sama kala de kere komi wonda e halade kere mi handa pour min jekke min ndima ɗon hay si a jiɓaki mi jonnete piiji ɗin falaɗa ɗin fof mi jonnete ella ala min ko anton min mari e confiance woni fof kono mbiɗa ñaagima saɗa arta ko jinnabam oto wat oɗo comportement da kala ko wawi wonde hen ko min ƴewata da min jinnabam tan dañmi kamɓe tan dañmi e adunam mi ala sihil mi ala hay goto Allah waddi en noon hakkunde meɗen ɗuttade galle mon wona gartoto siko konnguɗo gite ɓurmi wawde famde gummiɗe ɗemgal konnguɗi bamma haalɗi fof minani Alseyni est ce que aɗa andi min gonduɗa e babam sal ko fof mbiɗon ɓe sunnenam de kono ko onon tan kokkum nafuru babam hay konngol gotol haalani donc kala guettuɗa ɗumen ay ɗemgal ene wawi haalde ko ɓernde jaɓani kono konnguɗi gummiɗe gite ɗin konnguɗi yanta wonata bamma wonko yiɗanma te mi yiɗa bonnude korso gonɗo hakkunde ma e bamma bamma wonto duñtanma wonto dartantuma bamma yiɗa baɗo no mbami laabi noon aɗa manki andude babam an ko ɗum tan cikkuɗa ndax babam yiide tan ko neɗɗo deeƴo neɗɗo nehiiɗo neɗɗo jamburka e hoore mum ndax mi meeɗi yiidodirde e neɗɗo goto wiyete ko Seydou sukori ko naalanke nene mbannomi présente pawo pawi kañum yiiɗa naalanke wiide ko neɗɗo jambur pourtant pawa añanima de e comportement mo mbannoɗa hanki o maddina a hokkanimo confiance a hokkanimo cuusal pour andidirde ma worɓe heewɓe ndeweyam mi jaggani ɓe nawmoɓe gallamen de ndax qualité ji mo ƴeewme gorko mi yiyandumi e maɓɓe te an jiimi te ko an kadi hollimi ɗumen saɗi noon hakkunde men continue a heddode ko jinmi ko ɗum wona jahowo yimɓe sibu no mbima min yimɓe ala ko ɓerdema sona joote e min mata somi ñaguima ma jaɓana ndax mi wima baba ko ala probléme mbiɗa ñaguima gara jiiya e baba yewtida e makko kollama hoorema ndax bam caractére tan jogui te ɗum ɓe sikki jinna fof mbay noon kono mbiɗa ñaguima sibi Allah ari yi jinnaɗama yewtida e makko kollirama an woni holyon ko kala noon ko fof o yiya ɗum e ma ɗum minni Alseyni aɗa yiɗimi so tawi tan aɗa yiɗimi
waɗɗum saɓani miijo hewndam haalnoma hunde wotere babam de kam addon ñaarel e galle to ko woni premier jikkiyo an fenata ko ɗum addunma galle noon ko fusde galle o homo haalanma ɗum anda wonan joniɗo joni wiɗa a yi e ceernoje o wi weppiceede ɗo yi nde telere mane haliɗa waɗi kufune joni inni ko ma tigga ñaarel galle ɗe wela ɓayde nenam kam ɓanndu makko wiɗa jamma sa waɗi ɗum ni no yoori kande ay noon noon fanmi haallam ay ƴiƴam baba ala ɗo momi jama hokkam seeɗa ƴiƴam so faddi 3 françaire haɗa wambi ɗum jibinta ko pustowo mbimi watta 16 o cukalel jotta kono tumami komi waɗani min haaja wala ɗimmen mbimi kono min coowani wattampina aya noon billahi wallahi kappenowo te ma yaltu gallama noon wona ñaare mbiɗa ɗum koye ala probléme ko min wino walla kam wino ala mbi wona ala yola ɗum ala caɗele wona ka goto ɗum koye weli droit danguereɓe ɗiɗi tata annayi wona ɗum koye ala hay goto probléme annen eko dugotataɗa coo an gilñan desɗa mbiɗa yiɗa nawlin an haalami ɗum kay neɗɗo kay debbo kay yiɗa nawlin kono noon nawli ko kam ɗo tawa ɗo accete won esi yo won kurko noon kurko de kadi min kam nayejo kam yo won kurko a joni gumi ko haali ko ɗum de haali wonta nayejo ala probléme ala beela gumi ko haali ko mbimi ɗum fof junnude haala min kay tawit komi wonno probléme ma ɗum kay ala caɗele an tan noon woni probléme e wadde ala caɗele kay min haalanma affaire o wayi wala yiyani ala haalta an ambinɗa affaire no sa min jami fenani ko bongomi haali kasiri yayima bom kala naɗɗa meɗen sumi tottim keɓo probléme gasi ayi ha teski procém kalnannomami ɗo woni ko jiilogol kangaɗo mo on sukam potti noon ko nene makko gil babo hanga nene makko wurta am te nene makko mo jogui haalis dépense in timmi galle in timmi manqueri ɗum tan gorko ƴeewa lelal jamma tan ha wulla e leegal e hajjil ha leegal ngal ara ko jiɗɗomi tan mbimami te ayi on sen keeɓi ɗum hande aduna men feewi ƴeew kañum jogoto en enen fof kala ko jiɗɗen e aduna kañum waɗante en enen ka en malama wallahi wallahi kammo nandumi a jarama han an itta ɗe lona bo hurta ndera ma a weltima de an hajje an ala ñamde a ala yarde hay hunde ma timmani neɗɗo haali gas wonta bone luwa askam haalaka boom hay mbiya haɗa resoya o mbo gorko mum ha anga ayi haɗa tati mi lamdaki no kam se ɓiyim gorko joni hande mbimi yiɗi yo weddo tek haajuma ala hen ndeke an ko ɗum doganannoɗa mbeɗa jogui projet ndeke projet pour ya res omo debbo mum hanga gorko mum hanga ya res debbo mum hajjel an ala haydara hay ɗo leliɗa ala an kala ko maayi ɗo ko min woni jaaha mbiyaɗa rese debbo ala ko gattoɗa wona kay mbaddata ko min o mbaddata huccide am jenton goppa koti ko haydara waɗanima haɗa gatto ko min gattantoɗa an jogui ko jiiloɗa rembel an a ɗaɓɓa debbo goɗɗo walla ɗaɓɓata an haajel wona an mbaddal wadde wona hajjel mbaddal haal ala yaay ala laalam hen haal ñaw ana ala on ala heke ñawɗa ummo ɗon ko ya ɗum welani ɗo mi woni premier jekki o ana ala ɗaɓɓa ñaare on to naata ha ko huddu baali ore anda hoore makko ko feetuɗo noon mi waɗa goɗɗa ila heɗo ton ha o wowli ɗum ɗo kanko haali de subhanallahi a jarama bandiraɓe on beltanama aɗa ñaagui Allah duwaw uddit ɓernde mami walluma aɗa yiɗi weltinde Allah hokkuma beelam e dow dewgal aɗa yiɗi weltinde Allah holluma lawol ɓatto kerem walla lekki amour e harmonie aɗa yiɗi Allah weltina jinnaɓe ma aɗa yiɗi Allah weltina liggey ma aɗa yiɗi Allah ɓeyda arsugu ma ɓatto kerem walla lekki lumière et réussite
aɗa yiɗi Allah safra ɓandu ma, aɗa yiɗi Allah ittan ma gite e kununde. Ɓatto kerem walla lekki mauvaise langue. Aɗa ronki joɗade liggey, aɗa ronki jogade kaalisi juuɗe ma, aɗa ronki joɗade dewgal. Ɓatto kerem walla lekki la main du mal. Aɗa yiɗi toppitade sukaɓe ma, ɓatto soin privé. Ko wawi wonde fof telfin numéro gonɗo less o kalaneɗa hol soin ɗo joni ɓuri moƴƴude ma. On calminama te on jarama no